محمد سراج مبارك مستروي إلي دم قلمم جالي إنو كريد مم يدي الله نيوك أحمدا musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Aya Gounass TV calminaɗi teddude fewde moon sikki ala eɗen aset no hawri e 15 lewru novembre walla mbiyen lewru jolal hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e joyyi on paami ko aadi yontere yankejo konngol amen waynoto ko ɗo e guesa ceerno wiyeteba juurorde walla ni mbiyen guesa ɗo faaba ko yettudal no fewi noon musidɓe tedduɓe on paami ko woni pele men ɗo eɗen gandi kono mbiruɗen ni ko aadi yontere yankejo Madina Gounass eɗen guure takkiɗe Madina Gounass e kala ñalawma aset eɗen gandi ɗum ko ceerno jeeyi ko ɗum jeeyi sababu e kala ñalawma aset dawol ina woodi so tawi koye ndungu noon on paami koye golle guesa ceerno ba woni ko arrêté so tawi kadi wona ndungu eɗen gandi koye banggue goɗɗo woni to kala to dawol ngol noddiri tan koto on banggue woni to yarete oɗo ñalawma hande noon on paami gonɗen ko e dabbunde nde ko yettudal en feewi en dewido ɗo tottude bandiraɓe kumpital to banggue duggere guerte nde ha eko nandi hen oɗo ñalawma hande kadi Allah moƴƴani en garti ɗo e guesa juurorde kono kadi mbiyen guesa ɗo faaba on paami oɗo ñalawma hande kadi koko fewti to banggue suñcude guerte ɗe woni rendinde guerte ɗe oɗo saaha comme no jiiroton caggal amen ni on paami oɗo saaha golle ɗe ina jaaha no moƴƴi ɗum no musidɓe tedduɓe oɗon gandi hakkude moɗon e Aya Gounass TV nomin gaadi wadde e kala ñalawma malla mbiyen kala ko fewti e golle dental ngal eɗen gandi ko ɗum woni ko Gounass TV yahata ko ɗum jeeyi sababu oɗo ñalawma hande kadi gam garɗen ɗo gam tottude bandiraɓe kumpital kono kadi enen kadi timminan ɗemɓe aadi ndi nde wonno e kala ñalawma aset eɗen ƴetti pellital rewinanade ɓe dendagal ko wawi golle ɗo e nder guesa ba ko yettudal en fewi noon balɗe caggal noon en keɓano arde woni to banggue oƴƴude maajo manam to banggue libde maajo eɗen gandi ɗin dawi en keɓano hawride hen mataw ko gantuji tan gonno sababu miɗen ñaagui yafuya on ɗon banggue kono kam so hawrite welede jeyɗo so tawi gueɗe ina rokki cellal tan emin ƴetti pellital e kala saaha e kala ñalawma aset gam yaadude e moɗon ɗo e nder guesa ba nde wonno eɗen gandi so wiyama Gounass TV so wiyama golle dental ngal tan en paami ko kanji ɗiɗi cinnodiri ko ɗum jeeyi sababu oɗo ñalawma hande kadi équipe Gounass TV ari gam etade humnude aadi ndi ko yettudal en fewi noon Madina Gounass leeɗe 18 ngari oɗo saaha machallah yimɓeɓe nene cuñca golle ɗe ina jaaha no moƴƴi kono kadi guure takkiɗe Madina Gounass eɗen gandi kamɓe kadi ɓe keedani hen caggal so tawi golle mbaɗo guesa jonti tan goto foof e wonno ina andi barke taweteɗo ɗo goto foof ina andi moƴƴere Allah heɓetone ɗo ko ɗum jeeyi sababu kala mo gandantuɗa Allah ina rokki ɗum coftal Allah ina rokki ɗum cellal tan so tawi ɓiltima tan ina ara ɗo gam barkinorade gollude mbaɗo guesa ɗum jeeyi sababu mawɓe e sukaɓe ngari notitade mbaɗo guesa oɗo ñalawma hande kadi e ngolɗo dawol kadi ko yettudal on fewi noon ɗum no musidɓe tedduɓe eɗen jetta noon hande to banggue caméraman heedan men toon ko Idrissa Moussa Mangan tawi ɗo e yesso Aya ngo ko musidɗo moon Ousmane Camara Guido leñol ɗum noon jokki rewindade Aya Gounass TV so hawrite welede jeyɗo ala ko jogude humpude moon caméraman ndewayam mbawin yettoyade to so hawrite welede jeyɗo en jeehi min ko Djiby Thiam mbiyetemi tegal afiya wallahi dawol ngol machallah yimɓe foɓɓe arde ɓe gaari kadi dawama no fewi machallah ɓe sukaɓe gondumi ɗo ɓe ko moƴƴuɓe kala dawol eɓe daro hen no fewi ko sarwoɓe ndiyam e rendinoɓe guerte ɓe gonɗo machallah guila ndungu ngu ha joni ha faade hande foof eɓe daari hen machallah tinnade tan yooɓe jokku golle neɗɗo kam kala ko mbaɗanɗa ceerno ma ko hoorema mbaɗanɗa par ce que résultat o ma yaltoyi inchallahu rabbi hande dawɗo ɗo foof fuynani hoore mum hande ɗo kala nanguirɗo hoore mum ko fuyni hoore mum walla nanguirɗo hoore mum ko doole ligguirto wallahi juumi ɗo kala garɗo ɗo ko teddugal e jaam kadi ɓeydor ala usare ko yesso tan yarat assalamu aleykum wa rahmatullah tigi bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe Aya men Gounass TV eɗen tawi ɗo guesa ceerno juurorde oɗo ñalawma aset hannde tawi ko dawol cuñcugol guerte fodde 50 hectares wuuro ngo yaltini no fewi guila e mawɓe ha e sukaɓe en tawi ɗo fedde witede fedde pellital Nassourlah ɗum en dokkemɓe konngol mbawa salmide bandiraɓe ceerno min calmini inde e toon assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu caggal yettude Allah e juuɗe nabi sallllahu alih wa sallam e yettude hilfaɓe diine e hilfaɓe aada mi salmini renndo ngo foof mi salmini ahlul Madina Gounass mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta Madina Gounass no fewi machallah e kadi mbiɗa yetta Allah mbiɗa yetta ɗo faaba baftaba e alhamdoulillahi rabbil alamin mbiɗa yetta leyɗe Madina nde foof machallah hande ko dawol men sincugol wadde sen mbi sincugol arti ha ɗo wadde noon machallah en jetta bandiraɓeɓe eɗen jaraɓe eɗen manaɓe sikki ala Madina fof yalti pour yimɓe gardi ga pour yidde gaynude ɗum ɗon eyyi
weltana tan Moussa somin namdi mam goɗo ko wiiten pelta nasrullah holde hitande sosa hol sosɓen hol kon sosira eyyi machallah bandiraɓe mi salmini mon no feewi eyyi ndeɗo sosa ko ɓooyi kono noon eɗen mbawi wiide ko 2023 sosɓine ko Alaji Ali e Ceerno Demba ha yetti Alhassane Sow e Ibn Oumar Dia machallah ene jetta kadi Ceerno Basirou ko ndende sosa guil 2023 noon ha hande kadi en jetta Allah en jetta maysudaniɓe no feewi kañumne ko hen jeeno alhamdulillah rabbil alamin ene reeɓa noon ha Allah waɗi minen min gari hen min janti hen kono noon gila kam 2023 ha faade hande eɓe dawa no feewi kadi machallah ɗum ɗon tan ko yettere Allah kadi min jetta Allah kadi nde Allah junnata balɗe mabɓe moƴƴina battane mabɓe jarama ceerno fedde nde holko sosira ko banggue dawe guesa tan walla woni somor ko heego ala nde sosira ko gueɗe kewɗe e nde sosira ko wayno so guesa ceerno yaltama ko faade e jamaji nasrullahi ha e tenogol pour nawande ceerno hikka noon emin ganni yo wadde ɗum inchallah so hawre welede jomiraɗo o ndeɗo fedde foti yimɓe tawta hen beele ko mawɓe tan walla ko sukaɓe ko 324 kono sukaɓe mo fof en tawa e mayre temettati e nogas nayi eyyi fof en tawa e mayre sukaɓe mo fof nasrullahi fof en tawa e mayre rahmatullah alaji Bachir mi calmini Daka FM fof alhamdulillahi rabbil alamin eywa dawol ngol dawi hande e nder guesa ceerno e aset hono no gadari dawrude kala aset alhamdulillahi rabbil alamin golle ɗe noon ene jaaha dawra hande ko cuncugol guerte ɗe dendingol guerte ɗe e noon eɗen gandi ko machine aji jiɗɗen lappirde e ɗum noon dendinen guerte ɗe pour ha mbawen on saaha lappude inchallahu taala e lappere nde noon ganniɗen ɗum ko aset garowo yimɓeɓe fof kadi tintira noon gandira noon eywa wonde lappere nde ko aset garowo inchallahu taala e fodde en dañi e bindol meɗen wadde machine aji 23 kanji foof jomumen kaldama e hen kadi ko dental ngal kadi waɗata gasoil e kañum rendinta gasoil machine aji ɗi eko yadata e lappere nde alhamdulillah rabbil alamin kadi e dental ngal kadi fuɗɗima rendinde e rendinama kadi ko samori ɗum ne kadi inchallah ko ase heddi tan ko huccenede lappere nde so Allah jaaɓi ceerno banggue maajo beele heeɓino garde alarba e maajo alhamdulillah rabbil alamin Allah newnanino en alarba min ɓennuɗo nargol ngol jokkitama e duuɗe wuuro ngo ceerno yamirinoɓe yoɓe gar ɓe dawa e maaje he e Allah newni kadi ɓe dawi e yantude hunde e wuuro ngo e kamɓe fof ñande alarba nde minen ndendi ɗon on saaha maaje o Allah newni kadi jokkitama min ko Moussa Diallo mbiyeten walla mbiya Moussa Ceerno Dialaɗo mi salminima juurimama min nane ko premiére fois hawrude ɗo e dendingol guerte ɗe kono saaha fof mbiɗa ara ɗo kono kewmi hawrude koye demal eyyi hande noon ko min Ceerno Basir kewno ardude hande mataw heɓat narde min o ari eyyi leeɗe jeeɗa walla wuuro min ko legal nere komi jiiɗa guerte ɗe hande machallah yimɓe gari noon gari kam minen kam ɓoyani komin gari kono kam machallah o rendinama kam no fewi sona mi dendagal fof en juurima en yaakima duwaw en jetti Allah no fewi mbi alhamdulillah rabbil alamin hande madinaɓe en dawi ɗo guesa ceerno ɗo faaba saabu rendinde guerte ɗe e sincugol guerte ɗe machallah yimɓeɓe noon dawino no moƴƴi kono yooɓe tinnono e bakkilo ɓe gara golle neni ga golle ɗe ne yaara no foti yaarude ni ene golle tampere ala yimɓe ne belti tinnoɗen noon ndeɗo moƴƴere o jaaɓe ɗum ɗawede saabu enen ala ko mbawɗen golle nde oɗo jeeyaɗo Allah sona tampandema sen gaddinima otoji ete suuji tere suuji foof ala ko nafarama golle nammo tan woni ko nafata hen tinnoɗen jalten bariyagal gaden ndendinen guerte ɗe paten gueseji men sa yi enen jahani dawa dawidi ne pawde tan ken dawani madinaɓe keƴani ɗo Allah ɗanni madinaɓe keƴani ɗo so tawi en poti ne poɗɗen yaltude ni en gonta ɗo e tusubat kono waɗata noon wonno neɗɗo fof ƴeftode ko jeeɗu mum ko ceerno yiyata ko neɗɗo fof ƴeftode ko gueɗal mum enen noon ɓe Allah addiɗoɓe wona enen ɓuuri wonɓe to ala ko Allah yiɗen tan enen gara ɗo eɗen jiiɗinimi moƴƴere nde noon yooɓe tinnoɓe gara moƴƴere nde peccere mabɓe ndenden ɗum nafo en aduna e lakara ya lukken golle nde ceerno tampane ceerno Allah kadi jurna guurdam ceerno mi jayi seedi wuji dali kala ko ɗaɓɓaɗe hen kadi Allah newnanen ɗum Allah kadi yaafo bakkaruji ɗo ko fumbugol bakkaruji kala ko jomum hemnoɗo bakkade so waɗi fompota sikki ala hen neɗɗo woto yaaru hunde sikke yaaru hen saabu pellitan ko gasata laaɓa minen ko ɗum min noon wonno min gari fompude bakkaruji amen min jiiɗani woɓɓe foof bakkaruji pompe ɗo
Allah newno ɗum aduna e laakal jiiɗa banggue sincuuji ɗi ha guerte ɗe banggue eyyi sincuuji ɗi kadi ene yaara sukaɓe ene golla sincuuji ɗi ne mbaɗi no feewi kono noon yoɓe ñaago yoɓe tinno kadi ɓe bakkilo cuuɗi ɗi ene pamɗi sincuuji ɗi ene pamɗi eyyi mbaɗa mawɗi saabu ɗum woni ko walleten so waɗi cincon tan golle ɗe leelata yawata yo tinno mbaɗa sincuuji mawɗi ɗum woni so tawi jomum ne naati hen tan taw ganduɗa wonani tampi tan yo Allah wallen hokkini timmoro golle Allah hokkini kadi yettinde dow anniye bijay seydi wujudali min calmini kadi Ousmane Camara mawɗo Ousmane walla mbiyen mawɓe Ousmane Ousmane Sow Ousmane Camara yimɓe dariɓe dadiɓe kadi e golle ceerno heftinaɓe kadi e golle ceerno heftinaɓe kadi e golle wuuro ngo nde tawno ɗum kam wuuro ngo fof ne andiri on ɗum emin jetta on e on banggue kadi emin jaara on nde tawno ɗum ɗo ko yeɗede ko jiyaɗo Allah o ko ara tan ƴetta gueɗal ma eyyi sa ari a ƴetti gueɗal ma aɗa foti ƴettude sa ƴettani aɗa foti ƴettude aɗa ƴetta kadi so tawi aɗa golla hen tan aɗa woni hen oto wi tan wonde o ceerno gonɗa e gollande ala an hoore ma gonɗa e gollande kadi ko ɗum woni almudagal ko ɗum woni fodde kala kam ko neɗɗo ronki kam kala ko neɗɗo ronki kam samedi ha samedi aɗa foti arde ga kam golla ha tina a golli sa paari ko ata gona e activité ji ma ha samedi kadi garo kadi so Allah lamɗo jaaɓi kadi garta yontere ha yontere sa yi tan yimɓe ne dawa samedi ene dawa alarba ko sahaji samedi ɗi mbasata sembude samedi ɗi so sembi tan alarba o iwata ha laaɓa kadi en jii kadi hikka no keɓirɗen ni e mbayri no heɓirde foof noon kadi ko jiyaɗo Allah o guerte ɗe eɗen gandi koko usta ha woni 50 hectares eɗen gandi makko on foti ko 50 hectares eɗen gandi maaja o ko 50 hectares sa daari ɗum ɗo foof gawnen hen tan ko maaja o en gawani guerte ɗe en gawani makka o wadde noon woni tan hankkadi ko e yaade ene usto ene ara sahaji a yiɗat ƴettude jalo ma walla soppiran ma gara ga mbiya aɗa golla donka taw machine ngaji keeɓima machine ngaji soko sagoji meɗen hay to banggue sincugol ngol e ñande duggere he ko hen tan duggeten tawde machine ngaji mun goda duggere ñande hen guerte ɗe paya banggue goyɗi paya banggue par ce que hande aduna o tolnima ɗon aduna o hande waɗi développé no fewi no wona seeɗa ñaguiɗen Allah tan ko hebde yimɓeɓe gandanɗa hoore ma taw ko yarlitiɓe eɗen jogui ɗum kam ha heewi nde ɓeydoɗen tan rendude mbawen ƴewde machine ngaji surtout ma no machine ngaji sen keeɓi machine ngaji golle ɗe gusto toon fewi no fewi no wona seeɗa caggal ɗum noon so en paari sincude hande so Allahu lamɗo jaaɓi ma en dar programme holno lappirten guerte ɗe so tawi ko hakkude e samedi garowo no mbiɗen nane ni janggo eɗen jogui batu dimanche so Allahu lamɗo jaaɓi sen jooɗi batu ma en gandu ko holon ñalawma lappeten guerte ɗe kadi nde wonno kadi il faut kadi mbaɗen sorale kadi joom guesele en ɓe sen mbi eɗen guirbo ga tan ga gasa ha laaɓa tan ne wawi nayyi ɗi mbatta nadde so nayyi ɗi naatine kadi taw joom guese en gaynani kadi ene wawi kadi tampine joom guese en ɓe ɗum tagui ɓenne kadi eɗen mbaɗaɓe sorale no fewi no wona seeɗa e kamɓe kadi dawat ga hattane kadi ɗo e samedi garowo foof ko kaldigal golle ɗe ko golle men ko enen jeeyi ko enen ndendi ko enen gollata kadi ko enen moƴƴinta so tawi en kaldi tan inchallahu taala en pamodirade ayi hikka wadde mawɓe dawiɓe eɓe guddi tan en dame laaɓɗe laftude ɓe joddi e sukaɓe wuuro ngo foof kala jama yahama kala leegal yahama leegal foof ittama hen yimɓe tato ittama hen ha yimɓe joyo ɓe ndendi e mbaɗi ɗum goomu yamirore ɓe gossodira e mawɓe miijoji hikka sosa so mawɓe gaari mbiya onon sukaɓe oɗon ɗo ko ni min miijori ɓe kaala so tawi minen kadi emin jogui miijoji min kaala min mbiya ko ni min miijori sa daari guila e duggere nde ha ñalawma hande ayi golle men foof ene ndewi lawol golle men ene moƴƴi ene jooɗi ene waɗi fayida kadi enen ko ni tan poɗɗen waade kalden communication yo won hakkude meɗen golle men ɗe ndenduɗen ɗe kalden ɗe kala ko dogata ɗo e wuuro ngo gandanɗa hoorema ɗum ko enen ndendi joddoɗen kalden par ce que goto foof ene jogui hen gueɗal vraiment ɗum kam eɗen jonni ɗum kadi eɗen jonni sosɓe ɗum ɓe no fewi no wona seeɗa onon noon vraiment onon kadi min ngala jubdi moɗon am Tidiane Ba Sukar Gounas Abdoul Karim Ba lamɗam Gounas samino juura alhamdulillah ko noon tan no Tidiane wini ɗum gon sinno sago min pawta hen dande kono ɓeyɗon datiri amin ɗum kadi ko noon tan ko yettode wodani Allah rek vraiment ko haalɗo ko kam hankkadi hay kala ko haalaka ko fof haali ɗum e ko haala ko tede fof kadi en heɓɓo ɗon ɗum en jondinima ɗon rek kadi no wini rek onon kadi vraiment yettude on no fewi onon kadi e darde moɗon e Alaji Bassirou Banggue kañum salmidemo no fewi machallah ɗum noon kadi yo Allah jaɓanen golle men moƴƴe ɗe fof yawa fo en ko fewani ko on jarama on beltana machallah a jarama musidɗo salminde yettode assalamu aleykum wa rahmatullah salmini mon fof inde mum e yettode mum min mbiɗa wiye Souleymane Sy
donc wonde ko weltare no feewi vraiment aussi onon kadi aussi on jarama no feewi gila fuɗɗi ha yetti to yettiɗo darde mon yiyama ko yettere Allah no feewi ɗon noon ko guesa ceerno kadi ko guesa men enen fof par ce que ko liggorɗa ɗo ko keɓata ɗo ko ɗo tan mbawata hebde ɗum kala ko jiɗɗa hebde aduna ma sa ari ɗo so Allah jaaɓi a heɓat ɗum ɗum noon koko duwa ene jaaba kala bawɗo wonde ene ñaaga Allah yo yaltir Allah ene laaɗo muɗum watta liggade watta dawa ne guesa ceerno ba par ce que so tawi a gollima ɗo a ligganaki ceerno ko hoorema gollaniɗa eyyi kala kadi ko liggorɗa kadi guesa ma so tawi a liggima ɗum ɗo a yiyat ɗum yitere mum par force barko ɓeydor tan inchallah kadi ene duwa kadi ene ñaaga no fewi inchallah hettiyankoɓe Dakar Media hettiyankoɓe Gunas TV kadi won noon kadi Allah moƴƴini men hannde kadi en gari en mbawi wiide enen kam guila garɗen ɗo e Madina en meeɗa fodde siñjugol ko hannde Allah hawridini men hen kadi eɗen jetta Allah no fewi en calmini hettiyankoɓe mbawden wadde tan ko message goto yimɓe yoɓe tinno e guesa ceerno no fewi je kamɓe woni foof noon bandiraɓe kadi yo pamtan en wona wawɓe haala eyyi kadi en calmini Dakar Media fof dal men nde ko wayri yaltude toon ko eyyi noon on calminama e kuuɓal on calminama onon e Camara en soyande on calminama fewi on ñaganama Allah moƴƴere kadi alhamdulillah rabbil alamina haaldo hen ɗo ko musidɗo mon ne wiye Abou Diop mo ganduɗa hannde kadi Allah hokkimo woni e fartangue wawde tawtede e ñalawma aset mo ganduɗa ko aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi dendagal pinnowo e nder wuuro ngo dendagal biyowo ko almudo dendagal jeeyade dental ngal oɗo ñalawma so tawi woni ndungu tooɓi ha ndungu silta ene wayno ko aadi e dow hoore ma kubnamo walla mbasa huɓnudemo kono ko aadi e meɗen en kala e kuuɓal nden noon so tawi woni Allah hokkima fartangue wawde tawede ɗum aɗa wawi yettude Allah no fewi mbiyen alhamdulillah rabbil alamina ko ñalawma mo ganduɗa en jiiɗa tan wasde tawede ɗum so tawi kam ko jaam en jiiɗa wasde tawtoredemo so tawi ndungu tooɓi ha ndungu silta inchallahu taala eɗen piɓɓi eɗen pelliti eɗen ganni yo Allah yantu hen ñalawma moɗo foof eɗen dokki koye men ewa yamirore nde tawno ko ɗum woni e asli o ko ɗum woni sababu o ko ɗum woni kala ko woodi ɗo ko ɗum ɗo woni sababu muɗum addi ɗo yimɓeɓe ko almudagal addi ɗo nden so jeeya wiyama a wi ka almudo aɗa foti heddade ko wonata sababu aɗa wiye ka almudo ɗum ɗo noon ene jeeya e dialogal mantingal tengtinawal neɗɗo o ko almudo arde e ɗum ɗo yiyede ɗum ɗo kadi wadde hen fodde muɗum kadi noon ko mbaɗɗa hen fof ko hoorema mbaɗanɗa ko mbaɗɗa hen fof ko hoorema mbaɗanɗa alhamdulillah rabbil alamin jetti Allah no fewi nde Allah hokkima fartangue wawi tawtede ɗum ɗo vraiment jetti Allah no fewi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh on jarama assalamu aleykum rahmatullahi taala wa barakatuh wa aleykum salam wa rahmatullah on calminama on juurama on neldama duwaw alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi rabbil alamin yo Allah yoɓon moƴƴere Allah yi darde mawɗon Allah joguiɗo moƴƴere yo Allah yoɓ tampande ceerno meɗen ɓuuri ɗum moƴƴude kadi ala e ñaguiɓe jomiraɗo subhanahu wa taala kala dawnoɗo ɗo e mbo heɓani dawde e keɓno dawde e jogorɗo dawoyde foof yo Allah rendinen moƴƴere nde yaafo en bakkutuji men ko suuɗi ko feeñi hen foof waɗa en tijjani yanko jaɓanaɓe hijayi rasulillahi sallallahu alih w sallam limsere mawɗon Abdoullahi Diallo anda ko ayna baɗi Djibril Ba Del alif lam lam ha segir mi wiya Abdallahi Wajif salmini on juurima noddi on duwaw ñaguima on duwaw assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu min calmini on min calmitima on e calminali moɗon labtuɗi giwɗi he nder ɓerɗe laaɓɗe kuccitinaɗi kadi e jiyaɓe Allah gollanoɓe kadi jiyaɓe Allah eɗen ñaagui Allah moƴƴere heɓetede ɗo nde yo Allah newnan en naftorade ɗum e yeɗede ɗum enen kala e ɓesguji meɗen caggal yettude Allah e julde nelaɗo Allah Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam Allah newnino yamirore nde haalama kadi almuɓe ɓe jaaɓi yamirore nde gari eɗen gandi ɗiɗo dumunnaji foof koye nargol maaja wonano Allah newni en dawino toon ñande alarba nde jokkiɗɗen nargol maaja ngol alhamdulillahi rabbil alamina Allah newni yamirore nde kadi arti wondeno yo en gar cuncen guerte ɗe almudo kam hakkude muɗum e ceerno muɗum ko waɗi yamirore woppu ko kaɗaɗa jaɓa woppude ko ɗum woni hakkude almudo e ceernajo Allah newni en gari to banggue cuncugol guerte to kadi sukaɓe ɓe notitima mawɓe ɓe kadi gari dendagal kala garɗo ɗo haaju mo joguino cuuɗiɗo e peeñƴo mo haali e mo haalani fof yo Allah humto haaju muɗum
humtana dendagal julɓe ɓe ɗo mbawi wonde fofof haajuji munen sababu nde barke golleteɗe ɗo e nder mbaɗo guesa oɗo jiyaɗo Allah Allah hokka en naftorade barkeji mabɓe eɗen jetta Allah noon eɗen jettana Allah kadi média o wasata won garɗo ɗo addi ɗum ɗo ko sababu nde nande kalgol moɗon dawol ngol e radio he wasata wooda garɗo ɗo addi ɗum ɗo ko jiigol Ousmane Camara ina filmi dawol ngol jomum yi'a ɗum softina ɗum wawa arde yottade ɗo e nder guesa he onon ne moƴƴere Allah heɓotonde ɗo nde onon ne fo yo Allah feccu on en hen fecca hen dendagal ɓesguji moɗon Allah newni golle ɗe gollama ene golle kadi eɗen ɗamini so Allah jaaɓi hakkunɗo e 14 heures o yonde so Allah jaaɓi inchallahu taala eɗen jorti to Allah ma Allah newnu gongol ngol cuncugol ngol gasa keɓen ko ɓuuɓi ɓernde ceerno men o du'ano en kadi Allah jaabo eɗen ñaago Allah yo Allah tawnu en kadi oɗo saha mo wuuri tawa kadi eɗen guuri hokka en kadi naftorade barkeji gonɗi jiyaɓe Allah min calmini on noon min juurima on kadi min jafnima on gonɗo sababu ha saktirde nde kadi heeɓi eɗen ñaago Allah kankone yo Allah junnu gurdam makko ɓeydanamo wawde wallude julɓe ɓe o daranino o walli ɗumen yo Allah ɓeydan ɗumen ballal ngal ɓe keɓano wallede yo Allah newnuno ballira kankone yo Allah junnu gurdam makko hokkamo daranade diine l'islam e wallude julɓe ɓe nde tawno neɗɗo jawdi muɗum jeeyi hen ko gueɗe ɗiɗi ko ƴettuɗa hen ñamɗa dolɗa ɗum ɗo a andi a fandini ko heddi ko ko ƴettuɗa cakkiɗa ɗum ɗon baraji muɗum Allah na moftanma ɗum toon ha gara ko ɗeɗo guiɗe ɗiɗi jeyɗa he nder jawdi ma ko heddi ko fof ko aɗa limta aɗa wi'a ko ano jeeyi ɗum wonanma hen ko inde yo Allah hokku en naftorade barkeji serenɓe men min calmini min juurima aqulu qawla in hadha in uridu illa al islah mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah assalamu aleykum wa rahmatullahi taala assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh enen ne garno barkinorade inchallahu taala wonno foof ko ɗo heɓoto e donc ko ɗum woni ko addi en heɓde ɗaɓɓude ko heɓoto hen ko inchallahu taala nde noon ko jokkirma le rendingol guerte ɗe inchallah yo Allah rokku en timminde foof ha kadi garten ɗo kadi sampade ha nawten guerte ɗe dow jaam ndude cellal e kisal Allah juunanen gurdam ceerno men barke nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam calmini on no feeñi minen jiɗi siftinede inde nde o ko alhaji mo Mouhamadoul Mansour Thiam eyyi inchallah jarama ceerno tigui bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeeɓiyankoɓe men Gounass TV min calmini on en jetti Allah no feewi e gardama hay ɗo e kaalino nane e gaari ɗo e guesa ceerno juurorde humpide bandiraɓe to banggue dawol ngol en jettima guila e mawɓe dawol ngol ha e sukaɓe togo teskinɓe ɗiɗo dawi hande noon ko dawol cuncugol ngol joofi joni kadi ene gandi to banggue makkari to rewɓe kadi nanotoɗo kufto makkari ndi to banggue maajo ɗum kadi narama ha gasi suwa taw soñede ɗum noon ko aset garowo wonata lappugol guerte ngol no mawɓe dawol ɓe mbirni fodde machine aji nogas tedde keɓama ɗum noon bandiraɓe kala ɗo ayago wawa yettade e nder aduna o jiiɗo ayago e nder aduna foof gandiren noon aset garowo wonata ko lappere guerte ɗo e guesa ceerno juurorde kadi guerte ɗe en jii ne mbaɗi kocce ɗum kadi ma rewɓe garoy hen kocce ɗum noon jokke rewidade ala ko humpat mon ɗo e guesa ceerno sa hawri welede jomiraɗo ko musidɗo moon Ousmane Alassane Sow to banggue caméra to ko Ousmane Camara guiɗo leñol Allah jarama on jarama Muhammadu Sirajo mo barke mum saroye e leyde mo golle mum jaali e nokkuure yiɗɓe mum jaɓi Allah njokke Ahmada yew haala maako o Allah tan woni golle maako o sunna tan tijjaani o newo jokku tan waɗi julɓe ndenti Muhammada ngurdam nayi tiɗo maɗa kay sabi faabu maɗa e julɓe kay miɗo andi yimɓe ne gandi kay ɓurema Habibu Muhammada yew fuuta fawɗen kam jaɓi eɓe Allah andini an suwi kala rokkanoɓe ma kam kewi daranade sunna Muhammada